yamnde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu goto yoni to Bamako lamorde Mali. Amadou Barouba ɓuri tengtude kabaruuji ɗi hannde oɗo subaka aljuma labɗo laɓaɗo balɗe ɗiɗi e lewru gowɓuru hitandu ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom jayndiyankoɓe temedere nogas e jeetato warama nde hitandu ujunaji ɗiɗi nogas e joyi faltide ko ɓuri hewde mabɓe wara koto Moyen Orient ko ɗum holli fedde jayndiyankoɓe windere wiyetede Fédération internationale des journalistes jayndiyankoɓe hewɓe kadi nangama e nde ɗo yontere naɓi ene nde ɗo hitande to Mali kam jewte ganni yiɗi yuɓinede ko fewti alhaali politique weltorama no fewi dawriyankoɓe hewɓe beltanima nde fodande nde laamu ngu ƴetti ɓe andini ngal pelital wallan no fewi e wattude dawro ngo e lawol toon to Mali kono ina namdi yo waɗoɓe politique ɓe foof nodde hen tengti e sukaɓe ɓe hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi yeehi yaadi e gueɗe muɗum belɗe e mettuɗe riwgol ɗanniyankoɓe nder leydi Mauritanie ina jeeya e ko ɓuuri teskede nde hitande faltide e bill Human Rights Watch fodde nogas e jeetati ujunere ɗanniyankoɓe jaltinama leydi Mauritanie tawti ɗum yimɓe ujunnaje tati mayɓe e nder maayo Atlantique e biyol cimtol caminando fronteras tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi e hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi kawtital aduniyankowal rendingal jayndiyankoɓe FIJ ɓangini e nder cimtol wonde jayndiyankoɓe temedere nogas e jeetato warama e nder adnaru ndu e wiide nde fedde ɓurɓe hewde ɓe ko e nder Moyen Orient wara FIJ Fédération internationale des journalistes no tampi kadi saabu keewal nangule ɓe jayndiyankoɓe e nder nde hitande faltinde e nder moftere winde nde Oumouba no artana en e nder oɗo alhaali keroɗen hiɓe timmi jeyndeyankoɓe temedere nogay e jeetato waraɓe nder adunaru ndun e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e joyi nde limore ko wargo tiɗugo e kadi ɗum ɓeydike ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e nayyi ko ɗum waɗi si tawi ɗum ɗo wona limore ko jirtingol tumɓe jeyndeyankoɓe fi andindeɓe ko ha honto woni ko o masibo no hulɓini ko ɗum andini e nder cimtol Anthony Bilanger ko laaɗo kuuɓa fedde adunare toppitinde e jeyndeyankoɓe ko ɓuri mapinde nde fedde ko fi o alhaali fewndiɗo Palestine e on nokku jeyndeyankoɓe 90 warama e nder hitande nde hari sifa ngo wargo ɗo ɗuɗa ka yi'ede e nokku o ko ɗum ɓeydi Anthony Bilanger e nde hitande hikka kadi jeyndeyankoɓe warama wano Yemen e Ukraine e ɓen no tawa o faransinajo Anthony Lalikan jeyndeyankejo ƴettowo nate woɓɓe kadi warama Sudan, Peru e Enda o hoorejo no ŋiñi ɗum anga fawgo yagginere dow ɓen wonuɓe hoore o albalaw o andintini si tawi sariya on teddinaka ɗum wallitoto waɗuɓe o bone ɓeydugo sifa mum hiɓe mandini nangaɓe e nder hitande nden 333 e ɓen ɓurɓe ɓen ɗuɗude ko Chine e Hong Kong nanga